Amadou Ayijo ardiɗo lesdi Cameroun arandejo hositirteɗo ha ɓurna fuu bana neɗɗo mo nyiɓi lesdi Cameroun jontari. Kuuɗe ɗe o acci ha hande ɗo yi'e laabi jirgi, daldal biroje, laabi nder berniji e nokkuje kuuɗe ɗuɗɗe bo. Moyon wiyete Amadou Ayijo ɓiji hawoyla lesdi Cameroun o nasti be pamaraku ha nokkure nde kuuɗe Faransa en nder lesdi Cameroun bana huwowo ha kekewanga windugo e ɓawo ton huwowo ha ko larani bolwirga. O suɓama ha saare assemblée nder hitande 1947. O warti sarwitinowo ha saare kawtal assemblée Faransa en daga hitande 1953 ha yahango hitande 1958. E bo o laati o ardiɗo ha nokkure nde ha hitande 1957. Tokkiɗo wakilijo arandejo suklaniɗo kuuɗe nder lesdi e ɓawo ton o laati wakilijo mo suklani kuuɗe nder lesdi ha hitande 1957. Ha hitande 1958 o jippini wakilijo arandejo André Marimbida be wurtugo ha kuugal mako hawtade e wakili en ɗuɗɓe tokkiɓe mo. Be jambiyawa mako biyetenga UC o suɓama ha yeeso jambiya UPC nga umnyobe bana ardiɗo lesdi Cameroun ha hitande 1950. Ha hitande 1951 o waɗi lesdi Cameroun leddi nde fédéral be nokkure nde sali hawtango leddi Nigeria ɓawo cuɓol. Ko ngam fitinaji e turtol jambiyawa UPC, Amadou Ayijo waɗi jambiyawa ngota nder lesdi Cameroun biyetenga UNC e o lori fahin o suɓama ha hitande 1952. Nogasere lewru jowabru hitande 1952 lesdi Cameroun warti lesdi ngori. E nden ɓawo ton Amadou Ayijo wurti ha kawtal ngal ko larani Afrika non bo Madagascar. Be duuɓi mako 58 wakkatire nder renaka sam be satugo jogugo leddi ndi e non bo be yiide mako o hoosi anniya ngam accugo laamu nyande 4 lewru 11 hitande 1952. Bana ko ɗum andini dalila ka laati soyde jamu mako. E non bo ha hitande tokkinde laamu majum o accani biyeteɗo Paul Biya wakilijo arandejo ha wakkatire majum. 5 lewru Nayabru hitande 1954 ɓawo fondugo jaɓugo laamu be sembe ha juuɗe Paul Biya o tumama kanko on woni ha ɓawo hunde nde, amma kanko kam o anditai waɗugo hunde bana nde e bo o hitama kita mbareki. Ha wakkatire majum oɗo tawe hakkunde lesdi Faransa, leddi Espagne, leddi Senegal e o maynama 30 lewru 11 hitande 1989 ha lesdi Senegal. Duuɓi 34 hande ɓawo accugo laamu ha juuɗe Paul Biya, lesdi Cameroun ɗo tawe be jihaji 10 e kuje e nokkuje ko accama laatiɗe kuje kutinirteɗe jotta e goɗɗe bo yejjitama ko bo wudinama.